أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي الحمد لله أولا وآخرا وظاهرا وباطنا Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi tayyibina tahirin wa sallama tasliman kathiran daiman abadan ila yawmiddin. Haddatsana Abu Ma'marin al-Basri, haddatsana Abdul Waris al-Ambari, haddasana Khalidun an Ikrimah an Ibn Abbasin radiyallahu anhuma qala bammani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa qala allahumma allimul kitaba, rawahu al-Bukhari. Imam Bukhari wi haddasana Muhammad ibn al-Musanna. Muhammad ibn al-Musanna yati amin. Wa haddasana Abdul Wahhab wa tu as-Saqafi. Bukhari wi ha wa katabu ha inda taqriri sanad wa qila min sahha wa qila dhanfarat min al-hadithi awli ha'ilin warad wa qawluha fi al-labdi wa to tawi hawollo dole on modi be windigol to an jango bo to a wari tawi gol se a janga amma hawol man warata illa inda taqriri sanadi seto isnadu ma gol toggitama to isnadu hadithi wal toggitama den hadithi wal bongol gotol se wadda ha o hendita kude isnadu mo waddi o de hadithi mum be isnadu mo wadda na jotta be hadithi wal man wagila kongol fere wi hawol man gol ho am min saha ha to be hebi hawol man do to be wi hawol man ho am ha hawol saha sahado mana to tawi hani hadisul mangol sahidan wo be fere wi hawol mangol ho amaha hawol al haditha hawol hadisul hawol man be hoy be wallini hado man wo be fere wi hawol tahwili waylu tuki daga attuki hadisul golato hota ha hadisul gongol ko filutuki wato waylutuki daga isnadu hadithol lo hotana isnadu hadithol fere wo beriya aw hailin hawlo gol ho ama daga hawl hail wa qawluha fil labzi wato wiki hawl mando asad buri maruki fandare dole a wiya gol labzan a janga gol bo wa qawluha labzan asad to goddo tawi gol do na hoddira gol sala dole on se labzan gol taw den sala Bukhari wi wa qala li khalifa khalifa ibn khayyadin wa qala li riya ala wajhil mudhakarati khalifa wi haddathana Abdul Wahhab ay Abdul Wahhab nane jogo yati amin Abdul Wahhab wi haddathana Habibun al-Muallim wa to Habibun al-Muallim yati amin Habibu jabi hadithul an ada'in ada'u Abi Rabahin ada'u jabi gol ha Jabir Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhuma qala Jabir wi ahalla an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wato Jabir do
konudi sappo e jeego o yaadi be annabiijo ha konudi konudi no gas e joy kono gas e jeedidi do kam ga konudi sappo e jeego tan o hebi o yeey o honidi be annabiijo sallallahu alaihi wasallam ngam kono badar ko warama o do mari duubi sappo e jeedati o yahay Uhudu de wari bo o wi khalafani abi o do mari den iraade roobe jeenayo baba ma ko se joni mo wi ayi de iraabe ma do be fuma be roobe jodo hakila na sare jemma joni mo wi mo jabir a andi wala mo me buri yidugo baa annabi do se al amma abdullah wi ko do be watta jangudo o wi bi ko jabir o do yiya o wona der arande be atata mayu ba ko numan o wi to wodi mo anani he ferbe don bari hakko no arande mo artinan go fudon mi non ngam man kon yidi be ma jabir der ina be ma roobe no hakkila na be nda nyamande bonde mi acci dunde a habda a yobana yam nyamande non non bo baba ma ko man don der be arti mbar go ko no dum man ko dungo jabir yaadi be annabi do ko dum ma ko arande be annabi do kam hamraul asadi kango be wadi ba wudu jotta ka baba sedina ma kanko on maudo kono hamraul asadi do be o timmini o do hande jango be wadi ngu jango jabir ma yehi ko dum man olatake o winde annabi jo yehi hofnan be o nyawdo kanko jabir man annabi jo ne hofnan mo se tay bandu ma ko don nawa masin annabi jo se wadi nangardam de o nangi o ho indiyam luttudam man ndiyam nangardam ma ko man do o wi be rufa dam da do jabir no riwaya fere bo wi kanko be hore ma ko indi amman o rufi do jabir jabir hakilta no nanata ko dum e fadda man wali de annabi jo joltani mo ndiyam do se o fitti gam man to ay ala ran nyawdo to a jotti do haje fa to ala ri atay bandu do nawa to a wurti a wada nangal am kadi be ho andi amman be rufa dum nyawdan mo masin amma se to a yotti wadugo non man ta yottai ka hofno a wada do'a jotta ka burna fu ma nyawdo kam to a yiyada ke yehi wali ha asibiti kam nyawuji man hawtindiran do mako se a lara ko a jogi a ho a yara ngam do'a man do ko moy fu wadan do'a kam ko moy wadai do'a ko watta dole on to goddo nyawi a yaha hofnamo sharia sharditi do goddo nyawi o gorko ko debbo o bingel ko maudo a yaha hofna to a wi Allah hoynu o mayi wi Allah hoynu o mayi wi Allah hoynu o mayi wi Allah hoynu se Allah hoyna man goddo fere to mabbidi ndu ko wi Allah hoynu ni Allah timmi Allah jabi tan irum mabbe do be jabi be sedan na se der sahabo en tan be woni na a no eron der tabi ko en se der tabi ko en tanna eron der tabi tabi eron der tabi tabi ina tanna to kambe do hadar gal dara irum mabbe don wa kam min ba'ifin mubaffin zi limraimi walau aqsama lillahi la barahu annabi jo wodi wobbe fere gam to ayi be ni ayawi be wala ko be yotti ko dume fere kado borni banche wala ko borna ma to a yidum do yaha tamma goddo mere a sey dum jeyado Allah kulli do yahata to annabi jo wi irum mabbe do ta huna ni to be huni ni Allah yerdi bara'u nu malik do der mabbe sahabo en man den Anas ibn Nabri kanko ma do der sahabo en be to be huni wakatel man to be huni be wi wallahi Allah am yidi kaza wada huni to kaza man wadan Anas ibn Nabri do derdi ko debbo on habi be debbo goddo fere derdi ko go Rubayyu inde mako Rubayyu de habi be debbo do'i debbo fi debbo hani der yewi
dañi dere mako yewi sebe hoy halago fa atawun nabiyya sallallahu alaihi wasallam fadalabul arsha be hebe wi nda o do o yewi ni dere dere rawo mabbe debbo nda gewdo ni dere bo ngam man dole se be tori annabi do wati dana o do yewani dere o yato bo to annabi do bi kitabul al-qisasu Allah kan wi to ayi ni dere goddo an mabbe yewani dere ma ngam man wadde rubayyu be yewani dere ma ko madadi ni dere debbo o yewi do rubayyu de ummi waran se wardi be bakama ko anas o wari o yeha yesu annabi yo jodi o bi ya rasulullah wodi ko minani be wi nane be wi se badda rubayyu be yewani dere ma ngam o yewi ni dere goddo annabi jo wi mo e kitabul al-qisasu deftere Allah wi non man o wi ya rasulullah atuksaru saniyatur rubayyi annabi no nyinde rubayyu yewete ande la wadata walladhi ba'asaka bil haqqi la tuksaru saniyatu wa naumunina o wi o hunorake Allah mo leli annabi jo do be gonga nyindere derdi ko ga yewatake annabi jo mo ya anas Allah beddan usaz yarda o wi hoy anas kitabul al-qisas namin wi non fa Allah on wi banni man o wi ala ni dara derdi ko ka yewataake be do totton man be o mayton bandiraabe gewana do nyindere go se be wi be yafi farabi al-qawm wa afaw kambe kam be yafi ni ndere bandiraa deddiraa mabbe yewa do be yafi tanyi ndere o to man dora yewe farabi al-qawm fa afaw fa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallama inna min ibadillahi man law aqsama lillahi labarahu annabi joni wodi jihabe allah be fere to be hunani allah hunani allah yerdi allah gongi na be tan o do huni o wi ni ndere yewataake de yewa kaman to bara ummu malik kan go bono non anas wi to be yadi konu se be wiya moto ngam anjota konu do wuli fa hunu a huna a wi en heba ina sarako se o huna dan to o honi ni nasarako heba ma to konu kala de konu wuli fu se to bara o wala ton be wiya mo hunu tan to nde o tawi kuna e jamano duddini de buri sembe se nyende go o huni o wi Allah am hokku amin barbe mabbe min tokka soppu godale mabbe min barda be le mi huni Allah ma hokka amin mi wada banni man den o huni o wi o yidi bo ha ko ngudo man ta o hota madina gam o huni o wi o sedini ha ko ngudo o huni heferbe jale o huni o maya ha ko man be hebi nasara ko do heferbe ko timmi kango bo barama atam mo jango be bata goddo fere mo hunata fayna to to irum mabbe do to a warti ha tabe ko en bo do bo ataway waisul qarani do ton waisul qarani do al annabi jo on wi sayidina umar fa wodi khairu tabiina waisul qarani waisul no amirin min muradin summa min qarnin annabi joyi wodi gorko fere kanko on buri tabi ko en fu daraja to awawan umar to afotti be mako toru mo o torana ma allah ya fu tan toru mo o torana ma allah ya fe to sayyidna umar kan ay hebi sugulla jota kam wo be wi annabi joyi do umar hebay fotti be mako sayyidna hijira wadi dubi sappo waisu wari der jamaare yamanin ko en Umar do sakiti kala ndey fu o ya o dara hal fiikum waisu ibn amirin do der mo don gorko bete do waisu na o ya hado jama wala o ya hado jama wala hal fiikum adun man yusamma bi waisin wodi der modo dinete do waisuna hitande Allah waddiri o fottande waisu man o do wada banni o do yila ha o tawi be fere do mofti so wi man antum onon bombe en
ndo o wi man am tum do se tadar gol waysu go fisti yani aleddi ndo tadar gol mako yani Omar go be magol be wi o heftiri o waysu man ndo gol yani o dilli aleddi yaw ho a Omar ho anta dor gol man riwaya fere waysu man se arti mo ho igol so o wi mo man anta mo woni an o wi min woni o waysu Waisu ibn Amirin Owi naam Min muradin Owi naam Summa min garnin Owi naam Fulun min man Owi mu alaka walidatun Alaka barasun Baras doon adumari nyaw baras na Fabariya Nyaw baras Anyawi no nyaw baras na Ayambiti anyaw man Atori Allah lutana ma Alama nyaw man Haban numa dede fode Tade dirham mere Waisu wi e Non non O nyawi on panduma kono Yeru nyaw Punde do baras o Sada hure O timmi o fuma ko Tori Allah O wi Allah Yambina mo hanyaw ma kono Amata yambina nyaw man Gabada ya Allah lutta nyaw man Haban numa ko seta heba o ti o tokka sip torgo de dey o nyawino Allah yam din mota e jita mo dere man Allah Omar yamti mo amen no nyawgo nyaw baras atori Allah lutta mo bandu ma se dana o wi e a woni dadana o wi e ara do tani dadama o wi e annabi se Omar wi annabi jo wi amin to a hunani Allah wi ayidi kada wada wallahi kada do wada ni wadan annabi jo mo wi useni to mi fotti be ma mi tora ma a tora na ma Allah ya faya waisu ze wi ta yidu fa Umar ando amirul mu'minina a amirul mu'minina den bo asoba jo asobiri be annabi jo fa o wi annabi jo wi to mi wawan mi tora ma ni mi tore e mo mi wawan tora nam Allah se o tora ni mo Allah ya fa to ton kadi daraja waisu ka wangi jotta kam hatta amirul mu'minina futori mo e otora na dum Allah yafe o waisu man do to hebi limse o hoare o saha dede ko hebi nyamdu pat o hokka sadaka o wanga mar wandi to o mayi Allah nangirta mo be aybe nanobe welo hado ka funga mo hoy ko mari pat o kibe o wona ta ko derbe Allah hidata o do mari hunde o hokkay himbe kam kajol maksudu ma ko fa warti soyde limse do hada mo wurtugo yasi hida be himbe soyde limse hada mo yogo jumbare ko o mari pat o ho ano saha ko o mari pat o ho ano saha to kanko do to o huni o wi o yidi kaza wada ni kaza man wada to Jabir do o wi be yahi Uhud be wadi be ujunere be temere nay annabi jo wi khairu alil arbi antum khairu alil arbi kala ko do mer leddi hande ha duniya do fu onon be warde be am ko do de biya do on buri be daraja on buri be daraja on wato duniya do man do fu hande on buri be marugo daraja Odon der be yehi sappani annabijo wakadi sahabo en lansari go en sappan en jeri do umma acca madina yaha ha makka sappan annabijo do Jabir man don der mabbe wakati man o bingel den odon der be sakiti ha sahabo en be sappani annabijo ha tata shajara ha Hudaybiya man do ayi be dubbe be wadi be ujunere be temere nay ma sappani mo to Jabir on sakiti ma ay wadi sahabo be sappani annabi jo sallallahu alaihi wasallam wadi adunya ro ko ta duri sappan e jenay e nay Jabir to kanyo o wi de jemma uhudu do baba ma ko joni mo wi mo wala mo buri yidugo baa annabi jo bana Jabir amma yo banam nyamande am baba ma ko Abdullah ibn Amr go sedina daga aran den amrunu jamuhin bodote a goggo Jabir man amrunu jamuhin kanyo masedina ma to wakati man do be hoi dada ma ko de wari hoi Abdullah man baba Jabir man horay dum Madina
annabi duriya kala sahabo jo ammo sedina ha udufu ha walima no totton de wadatam be hori be be wallini be ha udu jabir wi de be iran baba mako be amru no jamoi no be hauti be hangaskar mota riwaya fere wi kasama ga wato gudere wore be hauti be taggibe to amma jabir wi wakkati baba mako man do sedina hakonu man do wodi wanare don namirin kere de fotay de sudda bandu mako fu be hoyi wanare man do be kasni be suddi yeso mako tan kosde bo be hoyi gene limse kasa wala daga kanko be amru mo jamuin pat kosde mabbe do gene be mabbiri dum yayi dum hoyi wakkati ha wadi dubi Chapan e nai e jego dubi arba'in dashida kena Muawiya se wasi ilagol gol wari gol topki ha dede kombi wali be ha uduman wasobe wi mo to min wasi ilagol lo lalle ndiyam to wari yahan gol dam irtan wato sahabo wali ha udu do wi wase be wasi ilagol wari be tokki ngol ha udu wakati dia wari se wari irti wale be ha wudu go tan saabo go be yacci jabir nana ma o wi o yida baba mako walda be goddo ha wali do man de be yacci jabir o wi o do yawa o yehi o yotti ado gabrire baba mako se o tawi ndiyam ka irti be ndabe be do wali wanare be hoydo be suddi yeso ma go ndane de do suddi yeso ma go man gene be wadi hakkos e ma ko dange non genon man don o hisi o tayi bo be wadi dubi 40 e jeego ko be wali ya leddi man den o wi wala ko wayli ha balli mabbe ko no famdiri fu wala o wi ma ha ayi kama be do dani baba ma ko do naunama jungo ma ko do wari nangi dede naunande man hakkinde nawi wakkati be fidamo man do na fidande man do soppande man nawi buri sembe na jungo yahan ton se jungo ma ko nangi babel man jogi se o mayri banni jungo ma ko do takki do nangi ya naunande man de be wari be feti jungo go be fodi jingo jotta ka be sanyana be habe wali man de be itti jungo hango nangi do ni se iyam wadi ka idugo aton man be do laara ngo do lorta ngo doli gori ngo nangi hango nangi do nane man to kanyum bato modi be wi to be iri goddo to laru fe'i be sharbiji dole be egginan mo ko dande noy on to nandi o waylay dembo wodi ko wadi on egginamo man on egginanmo do kato yidi on wallina mo yon ira maado fa on lora on tawa wodi a handi on yaramo wato on irino maydo modon hado sey jiado Allah goddo walo jo mo duniya pa seedi sey awi an kam ndikana ma maydo maado wara walja be o do wara wala ko bi mako to do dum hujja on on foti on irta mo haton man on wadda on wallina mo hado man ngam riwayaji holli Jabir wato Abdullahi baba Jabir wadi de tati be do irta mo to do pat dum laru on to ndiya mon wadi do bo laruji goddi fere to an bo maydo ma do maydo ma da man do to ha laru nangi be irta mo be irti mo ko babal goddo goddo may wi yerdai ko ma bo o modino cede goddo de o yi o mayan do don do rabe irta mo be wurtina cede man to do ba chardiji di wadata be itta goddo be waddi mo be wallini mo hakko mi mo ayidi be wallina go se a ayi mo burata mo do hato den on gasni jotta man bo waylay on ho an mo hado go on hora mo hato man ayi subu go a walata be mo goddo heddata do hunde on himmi didi ne basin amma enen en falaynde ta goddo ya hedda be mo heddi fu
tamasa habo endo kambe bedo waso tira hakune mabbe o wiya to omai useni be ira mo kombiwane o ma wiya to omai na mabbe ira mo kombiwane kambe kambe do jogi dum masin heddugo be goddo boddo do khayru bamaju wala yogo hedda be goddo kalludo boka di modum masibo kanyu wadi urwa salibe ira muhammadina Habagia don o wito o mai tabe ira muhabagia chaka didi ko goddo geddo Allah on be iri be abe irta mo be ara be wallina mo haddo Allah waliko batte yangada ma ko meman mo ko ma bo je ado Allah on be iri haton man be ara be irta mo be wurtina iye ma ko be ara be wallina mo be toni o do man gam man kango dikka be ira mo ha agigo haya si madina man do to tono wali man bo to Jabir bato annabi jo sewi mo baba ma do Allah meeday wolwana goddo wala wasida de waro etti annabi jo ala nyamaade baba ma ko sedina ma sey annabi jo wiata Jabir man do Allah meeday wolwana goddo wala wasida kam ko moy o wolwanta sey min wara hijabin wodi wirnda lokkunde ma ko be Allah man amma baba ma Abdullah do Allah wolwani mo kifahan kifahan wolwani mo wala wasida kanko tan hedi non man Allah joni mo ya abdi onoti o yimo salmi mashida jamam ko aidi pat bawo sedina maudu annabi jowi Allah joni baba Jabir man Allah wi mo yela ko yidi pat Allah man wi wadana mo so wi kango gam Allah wi ko yela taka o yidi Allah lorna mo duniyaru o yaha o hawa o hona jeferbe o mbare ngam Allah o loro warta kadi se Allah warjamo Allah wi mo ay do ka wala mi arti mi huni Allah wi arti huni hala maya lora duniya ka wala ka nyuka Allah sey no jamago do fere amma ka nyuka arti mabbi to kanko irda be amrun jamuhin dala Jabir wi ahalla nabiyyu sallallahu alaihi wasallam huwa annabi jo harminani hijju huwa annabi jo man wa ashabuhu sahabo en mako be harminani bil hajji hijju hijju tan e wi don hujja wi be annabi jo ifrad tan hijjiro wa laysa ma hadin minhum hadiyun ghayra nabiyyi sallallahu alaihi wasallam ha be hijju man do be fu wala mo yadi be hadiya mudum sai annabi jo den wadal ha sai dal ha to no baydillahi bo wa gadima aliyun sayyidina ali jani wari min al yamani hadiyun hadiyawa wa ma udu hauta de ali sayyidina ali ummi daga yaman wadi o sali o yahi makka o yo hauti be annabi jo haton amma kan ko do jogi hadiyawa Fadala si annabi si o wi ahlaltu bima ahalla bihi annabi sallallahu alaihi wasallam annabi jo wi mo ko harminani o wi o harminani ko annabi jo harminani kanjo ahlaltu bi harminani bima ahalla bihi annabi ko annabi jo harminani fu dum dagan annabi jo dum e ah da jammi mo dum e ah jungu e wa harminani o yi min ka kala ko harminani fu min bomi habbi an nyami harminani dum min ma cinkena aya di be cewu jo ma se awara banimat kala ko wadi fu awara fa amara an-nabi sallallahu alaihi wasallam asabahu an yaj'aluha umratan tunde be jogai hadiyawa o wi sahabo jo mola hadiyawa pat o wal o waylita o bonna umra ma ko mando o wartira wartira hijju ma ko do umra Allah Allah adya kalu ha do wada hijju man do umra tan warta umra wa yadufu to hijju warti umra be dufa be tara sudu kaaba be ya safa be marwa summa yugassiru ta be labakam se be usta gasaji mabbe wa yahillu be daksa illa man kana ma'ul hadiyu se mo mari hadiyawa o mari hadiyawa gam kan ka wodutta do hijju mudum fagalu se sahabo en wi anan daligu ila minan
jotta min lawdinan min dillan fago e mina den wa zakaru adina yuqdiru maniyan jotta nabi jomi ya hamina zakari kala goto ame fudo tobbita mani na ido zakari tobbiti ni maniudo na wai be yahan zakari di mabbe do tobbiti na maniu di manfa aa jotta to be dakti kam na ay ko dume dagani be be yahana roobe mabbe to kanyi be nufata be weltinori be roobe be do weltinora be roobe mabbe be roobe mabbe ha yahugo mina annabi jo bodo harmini kambe bo be dakti be do weltinora be roobe mabbe ha wakkati yahugo mina on be harminanta hejju kanyon be yahan mina zakari di mabbe do tobbitina mani ngam sababu ngam nebay ko be wayri roobe mabbe to sen ni man do dami be de dum dami be se annabi jowi fa balanga dalika annabi sallallahu alaihi wasallam fa gala se annabi jowi lawistaqbaltu min amri mastakbartu lama ahdaitu lawistaqbaltu min amri mastakbartu ma ahdaitu wondo o wi o andanno ha aran ko andi haragare daw so gayno hadiyawa kanjum ma na diesel man wondo mi husitinan no igoy fiam ko mi tottini da mi sogata hadiyawa manato andanno ha aran daga wad daga aran wad fuddugo hijjumaako ko Allah andini mo haragare hijjulo da o sogata no hadiyawa kango fuda wada no tamattu man kan wari o be fere wi hijju tamattu buri man walau la anna ma iyal hadiya la halantu to nangam be do jogi hadiyawa da dami daktino Aisha radiyallahu anha wahabat haili fa nasakat al manasika amma wadi al ala do o rewi kala dewe kapat kala ko hijjo huwa tapado huwi kullaha daira allam ta dof bil baiti sedo ta ray sudu kaaba tan o ta ray kaaba kanyum bo wadata ko sebe senwe kanju wadi falamma da walamma da harande Aisha seni da fat o dofi bil baiti sudu talar se o wi ya rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tan aliguna on laudna bi hajjatin wa umratin on panon hoje de madina be hijjube umra wa andali go bi hajjin min bobe hijjudan mi wodi ta madina fa amara si annabi jo umri abdurrahman ibn abi bakr abdurrahman ibn abi bakr do dum di sayyidina abubakar shaqiqo jo aisha man ama bikkum sayyidina abubakar fukan kon maudo kanko do laru fi Allah silmi laway derirabe mako pas silmi Abdullah en o silmay hijra sende wadi dubi kombi jeedi do habana jeedati o silmi sende Fatuma kata husiti se o silmi to amma baba mabbe baba mako kanko Sayyidina Abubakar man do go hafa na inde Abu Sayyidina Abubakar mai Abdullah Abdullah ibn Usmana wafa Abu wafa mai inde mako Usmanu to baba Sayyidina Abubakar mai kan gasil mai haba Fatima kata man silmi Allah wana to Abdurrahman do o wi o yahi Badar do o kefero amma o yerta baba mako woni o wi inde o ewi sahabo jo futo tammi o yidum baba mako se o dukka Allah o jabata ta fota be baba mako to Sayyidina Abubakar man de wari wakati be da bita mubaraza do de onasti kon ay kanko o losi ka fay Sayyidina Abubakar man do o do kombi annabi jo o jabata o daya o do hakkilani annabi jo ta hunde fere wara hebam non non Sayyidina Ali kon Badar man no wuliri do to o honi o dogga Sayyidina Ali ka o sorta o wara o nasta ha annabi jo wala o lara wala ko hebi annabi jo wala amma o wi kala de o wari fufa ha o acca annabi jo man o dilla annabi jo do sujidi do wada do janga ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum o wi banni ya ki annabi jo hakko man timmi Allah ton Sayyidina Abubakar de losi ka fay do wiya
Ainal khabisu Allah. Ingel mako mano rabbi Abdurrahman do mano rabbi sita. Allah sura. No. Nde o silmi o wi baba ayha badar do ko mi ya o wi wakato ya o kefero man do o do wi Sayyidna Abubakar man wakati man mi yima e mi nyukki Allah no Sayyidna Abubakar mi mbo an wommi tokki jonu go aynal khabisu to wangi no ni mi mbare man bare tan to Abdurrahman man do kango annabi do hauti be Aisha man an yakhruja ma'aha ila tan'imi fa tamarat Aisha umri dini badal hajji bawo hijju kadi Bukhari wi haddathana Mu'ammal ibn Hisham Mu'ammal ibn Hisham al-Basri yachi ami Mu'ammal wi haddathana Isma'il ibn Ulayya Ulayya do wato inde wato dada mako ayi to dada on bar daraja do se alenji ta dada man Allah sura na na aduna la yo fan bi de yi bi adabo don to dan hajja bona don yo wato hajja lati goddo jotti do hajja ni se alenti ta ma ko lan yo wa acca baba ka Allah o lata ke dada do lati o modi bojo kasta do to na wi abi adaman buri na be abi modi bojo ka debbo to hajja man kan gon mari cede to ay haba balli himbe cede juror to be cede ni ay wi cede do min ka ha bulde bo amin fudo mari fa ko baba ka wala ni a juttin dum ha min ka ha da dam fudo mari cede to be hefti ko afa man han to be heftai boto to gamman Isma'il ibn Ulayya do ko dai hada da man o lejjidita o jabi hadisul an ayyuba ayyuba jabi gol ha hafsata binti sirina talan hafsatu wi kunna min latake namna o min doka da wati kana ngeri be amin andi akunya no be wurta fagadimat imra'atun debbo se wari fanazala debbo jippi gasara sorol bani khalafin debbo go lamtu samma o innaka fa haddasa se debbo yewti o wi anna ukta ha derdi ko ummu adiya kanat latta ke tata rajulil les gorko min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam tan gazama rasulillahi sallallahu alaihi wasallam sintai asharata gazwata wato o honi gorko derdi komando yaadi konu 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 fere sap fere fere sapo didi be annabi jo be yaadi amma debbo man wa kanat ukhti ummu adiya go latake ma awtaade gori ko fi sitti gazawati na konu di jeego kam reta kapat kango mo yoy konu man ay robe yaan konu talat derdi ko godo wi abe kunanu dawil kalma min latake min do nyaunda al kalma musminabe konu man do dede worbe nawnaabe nawnaabe do pat robe don musamman yahata konu man be defan be waddan ndiyam to wodi mo nawnaabo be nyaunda dum kanjon kubde robe man hakkonuji man amma to konu man wuli robe do nasta konu man fa annabi jo di ummu sulaymi do jogi kanjaru gordohi o muslimi no hoy ko awade na be gordo hido o wi kango futo onasan ko no barake fero be ma ki Allah no o mara kamalaru no hei Allah ha wato kondo ko do hududo na annabi yo yo itay nyamo ko nano koina o yi umu mara do hona kombi mago Allah yotti ko no man jibi nga sangiti ha yotti wato sahabo en wondi be annabi do be patbe sangiti ummu umara be Mus'ab ibn Umair ummu umara wi do ya wakati ibn gamia bara Mus'ab ibn Umair o tamo annabi jo o waddi ka fa yawo soppa annabi jo o wi o ati kango debbo go
o lori o waddi fayin o aati o lori o waddi kanyum annabi jo winde ko dum an timmi o wi hakkon oodudo kala ha o yeeyiti fu de o yeeyitiri wuttudu ma ko nyamudo passe o yaa ummu mara do haba be ferbe to yeeyitiri narruma o yaa ummu mara do haba be ferbe wa ha o yeeyitiri fu o yaa ummu mara man tan o yiyata to ayi hiddego ha o heba ibnu kefer man o jala ummu mara ha o soppa annabijo ha do koli koli wa hanjam ni may nasta gole mako do sene debbo do ka raddini mo koston to o wi ko nuji jego ga pat o yaadi be goriko koli kugal mabbe ha ko dum man o wi be do nyawnda nyawbe wanagumu alal marba bedo nyaunda wato kalma musbinabe wanagumu bedo daro alal marba do nyaube fasalat ukhti o widerdi ko go yami rasulullah sallallahu alaihi wasallam fadalat ndako yami annabi joman o wi hal ala idana basun illam yakul hajil babun anta alla takruja kanjo yami o wi annabi jam useni debbo wodi aybe do debbo na to wala jilbabu limsa wanare limsa do suddata mabba banduma ko fu wala irum ma wanare man o sudda wanare man de mabbata banduma ko pado wala jotta katto wala irum mare gam aybe do ma ko na to urtai na fagala annabi do li tulbis ha sahibatuha ay be don to hebay limse do onata mabba banduma ko fu o yaha ko wurto yaha ko nu annabi do yo dabbita o jodata so o dabbita debbo mo mari irun limse de mabbata banduma ko jaba ngwa ramudu mo wurto yaha litul bisa sahibatu min jilbabiha na ko lutan ma to kala kude de o limtata do pat to debbo wala limse o wiata ngam wala limse de mabata lawro ma ko joda na sare so la bita ngu ari limse o borna o wurta o yaha nokkuje de annabi jo limtata do to hebi limse de mabata bandu ma ko man do annabi jo wal tashhadil khaira nokkuje khairu ka pat debbo ma yaldira Allah. To wala limse mo da bitanguari hebo hebo o yaman. Allah. Bayru nokkuje hayen jangala do. Hayro nokkuje khairun. Debbo to wala ko bonnata mabba lawra ma ko jaba nguari ya goddo fere o borno wara. Allah. Den wadawatal mu'minina. Ha mu'minen moftata wada du'a pat. Worobe do handi be wurta be yahaton man. To be wala limse ko e bonnata mabba lawraji mabbe be dabbita nguari limse. Be borna be yaha bana irum istisqa'u ha be torata wato to hokkere wadi na be wurtan yaha tora ndiyam do furobe be bikkoy be dotten be dabbaji pat se wurta kadi to debbo wala ko bonnata mo dabbita nguari yotta kana yi ala ngu ari ka arti sali kan yum kam limse manne do waji be bornata de ma se nyende buki to yahan bangal ko yahan inde to kase o wurtina de o fauna o yaha hande debbo wiya way o wala limse de o bornata o wurta o yaha o tora hokkere wadi o yaha o tora ndiyam ko wala limse de o wurtata o yaha ha o heditita jangirde to do kam kay mi tamay jotta kada lutti se to ni hebay wurta go man tan to hadise ji dido man di nuska ka fa ta go do wota wiya gaw mallum jo wiya hadise lo nuska ngol ay hadise bukhari en jangi ande lo gol nuska ma gol nuska ka sam hala yo go julde boya julurde be wurta ya no kuje khairno hadise ji man don wala ko memi hadise ji man to wodi ko ahula tani tan a heba baro ro be majum ahula kadi abi a yerda hajja do wurta to wurti fitina wadan to fitina wadan gata o ya ko wodi ma moydi no mo da ket a hebi allo aje ma jamde ha a wuli wuli ni ha to a ro andi o man botum o do lismi jangirde do
an do tawari der anasata do kana se o joda hota jangina mo ko anani do man eto o do mai tarti tokkimo do funa fitina wadan yobwa do ka do pat hadan to ko o wurna to yeyo warta talaw ko o fauna ha bura sembe o wada urdi to salo ko mo andi urdi do wodi urdi hajja wane on Allah to do gabadi o wa wada ta ya hata irbi do kapadum fitina man kadi to amma hala hadise ji man don na ko wala ka don Allah ta wada warda be ma ko der moto nyaw nana to Allah wa wada be ma ko salli kere wakati isis gawo be toran hokke ndiyam be ya be wurta be daraka e mabbe tora jawabu do Allah andi awoni ni go mabbe man woni to na to huli fitina ka ho ayara telefon man buri kani Allah ba irum misalu je no ki man do hula ta go do fere japta bo ko warti do yo warti fu an kande ko awi mo fu jabata Allah na ka nyon woni fitina man to wari wazu de go odi ni do an kam timmi ko a bolli fo wi a yeso ba Allah to abi ni kana o wi a kango fo onani ko nanai wazu nyende man wi onani nano non be vi Allah o nasi e dindir go tan Allah o yalira khaira wa da'wata al muslimina ha mu'minina ha mu'mini en jotta tor Allah pat dagi debbo man wurta ya ton kango ma falamma gadimat ummu adiya radiyallahu anha o winde ummu adiya warti se min yamti mo salnaha min yabimo aw galat ko wi salnaha salnaha min yabimo min fu amin ko ma mo a deri ko wi salnaha fagalat se o wi wa kana la taskuru ummu adiya do latake لا تذكروا إن نتاكو رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا قالت بأبي أنت أمي كلا دو جوني إن النبي جو بات سو يا بأبي مسوتو راكي ما بابا ما النبي جو كلا دو ودي إن النبي جو فو يا بأبي مسوتو راكي ما بابا فقال أمو دي يا ويبه واتو فقلنا ده من وي اسميت رسول الله صلى الله عليه وسلم دي وردي سي بجامي مو جوتا ام وديا اناني النبي صلى الله عليه وسلم يقول له يا كذا وكذا اناني النبي يقول له يا دبو دو والتشهد الخير ودعوات المؤمنين جوتا دو غوغا النبي جون وي دو دبو ورتا يا هانو كوجا خيرو كفو يا ها او يادي ربو المؤمنين واتا دو افو قالت ام خديجه بن نعم مناني بي ابي مسوت راكم بابا ام خديجه بي مناني ما فقال النبي جوي لتخرج الاواتق هذا بعد بالغا غدو واتو بدروا ان فمر فمر بدو كان بفو بورتان بها زوات القدور جمع الدرب كاجي شودي بهانرتي kambe do mabbe wurtan be yaha famar be yahan mawbe wa yahan awil awatigu wa zawatul quduri ko ngeri be man be jamme dar bukkaji be didi fu wonbe haner ci man do be famar e badi balinga pat umman yal iray